lengal ya wurtu walanke no tido nela ko gilli e corse gaddi bismillah tawdon nodal e pinal ba pandindo gonga e kisa holto gido Allah ummi e koyde gara bayni mi hande ko berde jida holi inde ma e saare jeya saram ko corse indam ko Umar minne biyete ko Faati Bari Seydi Bari ha yomi dani dendaɓe jiɗal ko gille e corse gaddimi cuɓal gillamɓe ma ko gomɗuɗ te gona luɓal Seydi Bari kala moƴere aɗa jeeɗa siw ka joƴƴo pindo mo hakkilo mum lutake gandal a jaɓɓama koɗo belɗo gadduɗo ɓural kongi ma ko belɗi dumbuɗi sanne kongi kanni koɓiraɗi kalis cembinɗi bana bisimilla ma jooɗo beele yewtere nde ɓuura harkude mi jooɗotako so wona betnan leeso kañ wordi kalis sa woppino hono gon galle bamma mami wertan hono makko ɗo goppumi galle babam kay ko ngaari ujiri e hakkude nayi ɗum ko lewru e kooje dow kammu anne laana kañum awƴal kaalis so duñi holto jofoyde ta laana kay bandiraɓe jofoyde ko tufnoyontaɓe bisimilla ma jooɗo joni jeyi mami jooɗo sim lahar yiiti ɓeɗum min noon garmi ƴewde ko awdi ndi gabbe daneje keeɗo ɓutti wona noon haalde kecce ene fiito becce a tawi ɗo mbeɗu kanŋe ndimu kono annen so tawi aɗa mahanami huɓere nebo huɓere neba mi jaɓi wona annene yo a taw dey aɗa sukkanam cereji nangi anka holno cereji nangi cukkorto annen mbaɗi e hakkille nayima holno huɓere neba maroto bandiraɓe mi faami nde ka joom hakkille ceewɗo neho neho mawɓe jam hiire mon ɓikkonam yawuur cella jignaɗo teddu so gonga haala mon ka ina waɗi fayide sanne oko nafoore mere mere ko Allah dey tagi gilli o suuɗe terɗe ko feññina e gite o waɗi yidde e yiɗede o timminiri ɗum yeɗede yo Allah yettinan on nde fandare o suɓo hen moƴƴere baba a jarama sibu ko onon mawɓe mbiyatno on gona gueƴum Allah kono ɓoydi ko ɗum addi oɗon lelo jiyon sabu minen sukaɓe dariɓe ɓe ɓe jeyani hay hunde baba tindol nde ko waati sabu siftorde ko ɓennuno kongi mon ko teskindi ko jooɓaari sukaaɓe janngo mo arde e lewlewal noon wi yiyaani lewru ma fajiri feere naangi fuɗo o lohñini gite mum taw tinaani ɓikkonam on jarama caggal nde Allah longui mon ɗiɗo kongi
Ajara mabab. Ndete mi labam a wona dewal joɗo diño lelo hewo les daro ko binden a wona kadi dewel daɓɓel perlen joɗo ferlo daro ferlil yabba ƴem fergito filt Ajara kunno jokka. C'est ça. Tellement d'eau, il fait de la